bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon no gonɗon ɗon en garti wadde bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men noon no wowi wadde ni ko yirlade e nder leydi ndi kala ko ɓuuri jojjude gaddanen ɗo henno bandiraɓe wasta ma en dañ hen safaruji hande noon jaaɗen ko banggue Dande Maayo sen mbi Dande Maayo en jaada ha nokku ene wiye région mo Matam département mo Kanel taw koye commune mo Horkadiéré e wuuro ene wiye Padalal wuuro Siré Diye ko gonga ko padalal cuɓiɗen kono hande soko tawi a ƴeewi Dande Maayo ngo guure kewɗe ɗe ganduɗa ene jiimi e ngoral maayo ko jogorɗen hande haalde e padalal ko ɗen guure ne mana ko ɗum guuri woni maayo ngo no waɗiri avancé o e mabbude ha ñaama guure ɗe sa ƴeewi hande padalal ko wiyete ko padalal wuuro Siré Diye so tawi a ƴeewi a daari ɗum ma andu maayo ngo ko ñaami hen ko hunde fattam lamire ko hunde nde ganduɗa hunde mawne soko tawi ni nattani woni mabbugol ngol soko tawi nattani padalal kam ma nattu e gure goɗɗe baaɗe noon joguiɗe ɗeɗon caɗele ma nattu hay goto noon ala mo geroɗen hen ko état o nde tawno wonko wuuro wawi waɗande hoore mum wonko leegal wawi waɗande hoore mum wonko galle wawi waɗande hoore mum wonko neɗɗo wawi waɗande hoore mum kono wonko ganduɗa alay saago ko état darato wadde ɗum éradiqué gam dartinde won caɗele won hande mabbugol moral maayo ɗum eɗen mbawi wiide wuuro ala hen kattande ko état jogui hen kattande sa ƴeewi hande padalal no mbimami nane ko wiyete ko padalal mocci o foof yeehi hande sa winoma hande holto galle Siré Diye woni e nder wuuro padalal a yitta mbiyeteɗa ko hedde 10 métres walla 20 métres e nder maayo ngo mbiyeteɗa ko ɗo galle o wonno waddi ko caɗele cattuɗe kono wona ɗum addi en saabu ɗum en kaalino hen en kalti hen hande noon kadi ma en kaali hen kono ko ɓuuri ko jojjude hande kaaleten ko padalal ɗo fayi ɗo fewani welani jogorani wadde ndiyam woni holɗon e nder padalal banggue mum funnague ene woodi nokku ene wiye tufde kaaƴel ɗon cangol ena immi ɗon e nder maayo ngo ene saltina waɗi borngol gila ɗo wonno 3 métres 4 métres 5 métres 6 métres 7 métres hande mi haalanta on ko onon jiri gite mon ɗum ɗo état o ene foti wawde daranade ɗum population kadi ko ɗum woni ko woni nafoore état joni noon holto ɗeɗo caɗele goni saabu en mbawa wiide padalal hoɗani e commune en mbawa wiide padalal hoɗani arrondissement en mbawa wiide padalal wonani e département en mbawa wiide padalal wonani e région en mbawa wiide padalal ala ardiɓe padalal ala jomwuro so tawi rewi lawol guila ɗum ɗo fuɗɗi ɗeɗo caɗele guila puɗɗi haalama haaltama sous préfet ene fonno wawde walla ene foti wawde darade hen lang ha oɗo musiba dartine saabu soko tawi mi juumani e duuɓi ɓennuɗi waɗi suka kawruɗo hen ladiam holmo andi prix fittanu innama aade sous préfet nena e nder arrondissement préfet nen ɗon gouverneur nen ɗon soko tawi ɗeɗo gueɗe ene goni e nokku fodde wonde duuɓi limtinɗi état arani waɗi hen fodde mum état miijanaki ɗum e guila noon e régime ɓennuɗo ha oɗo régime goɗaɗo beele ɓeɗo tini walla tinani en cuwata andude ko enen gandi kam régime ɓennuɗo o wona tinani ko jogori heɓtade padalal joni noon soko tawi wuuro ene e nokku sous préfet ne ɗon préfet ne ɗon gouverneur de la région ne ɗon musiba ene waɗa e wuuro hay saaha goto ɓeɗo mbatta déplacé o gara daara oɗo musiba puɗɗiɗo so tawi woppirama ni holɗo musiba mum jogori ha ɗoyde sakkane feere so welani ha welani ɓeɓe ganduɗa kañumen goni autorité ji to banggue administratif ɓeɓe ganduɗa kañumen goni autorité ji mbaɗi fayi mbaɗani fodde munen pour min mbaɗani fodde munen ko poti ko wadde beele noon padalal naaɓe e koye munen kañumen darima koye munen yaade jettade mairie jetto sous préfet jettoyo préfet jetto gouverneur kolla ɗumen ɗum ɗo
soko tawi dartinaka ko musiba mawɗo sabu ko onon jeeri guite mon enen en garino ɗo en kolli bandiraɓe padalal to banggue maayo ngo o fitina kufɗoɓe o en kolli bandiraɓe en gartiɗo en kolli bandiraɓe cangol ngol ɗo ngol jiya toon caggalam musiba mogol jogori addande ma nan wuuro ngo hande galleji kewɗi boni so tawi ka ganduɗo padalal sa addama hande ha e padalal a andat padalal hande ko ɓuuri ko hewde e padalal e ko witeɗo ko padalal ko gongira e gonga yeehi yaade maayo saabu hande bamule padalal jeeyi ha laaɓi on anduɓe padalal hande sa ƴeewi lawol less takko moral maayo lawol ngol yeehi maayi natti wawde rewede joni noon soko tawi ala ko heddi ko wayni soko tawi salti e maayo ko borgol tan wonno ala no fonno welani ha welani ene fonno wawde daranede waɗe éradiqué dartine pour jibinde musiba hande so tawino hande galle jalluɓe yiiɗi yaltude holɗo rewata so tawino hande galle falɓe yiiɗi yaltude holɗo rewata e galleji goɗɗi oɗon banggue foof hande so tawino a rewi e kallu kiɗɗo o yidde yaltirde ɗon ummorade ganguel peccita wuuro ngo no wawno waade ni jaltira ɗon paya bamule hande ɗum ala waddi soko tawi ni nattani padalal ma nattu ene waɗɗi noon padalal naɓe e mbadi kuptidinde drade lang kala ko ɗum jari e manifestation ngaji haɓe poti wawde wadde ɗum taw ko manifestation pacifique manifestation cri de cœur yo état o yaawe mabɓe saabu ɓe inji hitande kala ko ɓeydoto ko ene ɓuura 5 métres so ndenaki ɗum ɗo so woppirama ni ko musiba jogori jibinde holto lamɓe nokku o goni holto lamɓe leydi ɓe goni d' accord on mbawa addude kaaƴe mbaɗon ɗon on mbawa wadde hen béton kono kam oɗon jogui peeje e peccorde no mbaɗirɗon remonté ɗum ɗo ha yettoyo wonɓe dowɓe tawan ɗum ɗo fewnama hay sinno tan ni ko beenuji gadduji kaaƴe ne pewna tali o ɗum tan so tawi waɗanoma mobilisé guila e law capantati ben so waɗama ɗon lawol ngol ila monta rewde ɗon mayat mes dame ha tiiɗa hankkadine so kala ndiyam garɗam rewa dow mana ɓenna faya maayo kono hande ɗo ɗo woni ɗo mi anda holno ɗum jogori fewrude soko tawi état jaggani hen padalal naɓe e koye mumen ene jogui hen part de responsabilité saabu mi wima nane wonko ganduɗa gonga neɗɗo wawa wadde kono cangol ngol ɗo ndegol fuɗɗi nde ngol ɗo cangol ndegol fuɗɗi nde pallal naɓe so goto fof waɗi temdere ene mbawno sukkude ɗum kono noon parfois yimɓe hande jooɗoto tan padata koye laamu et pourtant de dépassement a fadani e laamu et pourtant de huɓere ma a fadani e laamu et pourtant wonko heewi ka fadani e laamu fof ko doole ma mbatta hen ko poɗɗen reddude ko ndenden mbaɗen ɗum waddi soko tawi hande ngol ɗo cangol ngol heeɓi ɗo laamu o kam waɗani fodde mum kono padalal naɓe ene jogui hen part de responsabilité padalal naɓe hande ɗo yarate cangol ngol ɗo ngol wayi mawnude fof moni fof so waɗi temen nayyi ɓiɓɓe wuuro ngo wonɓe wuuro e ladde cangol ngol ne wawi mayde moni fof noon waɗa temen nayyi cangol ngol maaya ɓuuri ko ngol jogori bonnude ko saabu ko ɗo woni mbadi padalal wuuro Siré Dié so tawi ala ko heddi hande so welsidama ha ñalawma ari enen pop mone men fof ene wiya mataw wona kañum kamɓe ko ɓeya mone men fof wona kañum foti fewnude ñalawma nene ara soko tawi fittandu heddima ɗon walla pittade keddima ɗon enen fof kadi mayo goppo kala ko mbaɗan ɗen garen eɗen jiilo sen paari enen fof kadi goppen kala ko mbaɗan ɗen jehen jooɗoɗen ɗen duwono jomum waddi hande ɗo yarate so tawino ene woodi mayɗo hande gimmotonoɗo ɗo bambol ene fati galle muɗum hay mayɗo goto padalal najo yettata ko galle muɗum saabu kamɓe foof ɓe ganda ngol ɗo borngol tufde kajel ko histoire koye padalal jeeya padalal naɓe koye mumen goni ɓe potano jabde welsidade ko wonno 5 métres 6 métres 7 métres ha hande neɗɗo anda no foti ha ɗo noon ɗo yarate ene safro ha ɗo ɗo yarate padalal naɓe ne mbawi dartinde ngol ɗo cangol kala ɓiɗɗo padalal najo hande so waɗi temen nayyi cangol ngol ne wawi mayde te so wiyama kala padalal najo yo wat temen nayyi ma wot padalal najo jaltuɗo volontaire
waɗi hen 100 000 francs ma wo jaltuɗo volontaire waɗi hen 1 million hande felore wodanani Bocar amnata en ala hande felore wodanani Hamas Sef en ala hande felore wodanani Haroun Di en ala ɓe felore wodanani hande felore wodanani Podor en ala ɓe hande ngala felore hande felore wodani ko ɓe ɓe ganduɗa nene guuri ene daara ngol ɗo cangol ene bonna padral wuuro Siré Dié te no laaɓirami komi maayo noon laaɓirami goto mum fof so waɗi temen nayyi ene wawi fewnude holko saabi monen men kala nene waabi juuɗe mum caggal ene wiya yo laamu wallu min paabe min d' accord c'est normal laamu faabo ko laamu foti wawde faabade population kono moom ko ganduɗa woto yimɓe paɗe laamu hande soko tawi woodi jooliɗo ɗon te monen men fof ene wawi wadde temen nayyi pewnen ɓorgol ngol en pewnani so waɗi jooliɗo ɗon so waɗi mo galle mum boni so waɗi boniraɗo ɗon enen kala eɗen jogui hen responsabilité saabu eɗen mbawi fewnude enen pop eɗen mbawi fewnude monen min kala so waɗi temen nayyi en pewnat c'est normal padeɗen laamu kono kadi etoɗen wadde hen doole men eɗen jogui ɗen doole en ngala doole wadde dartinde moral maayo mabowal ngal en ngala ɗen doole kono eɗen jogui doole dartinde ngol ɗo cangol taw wona wadde hen mbalit ala taw wona wadde hen kurjul ala eɗen jogui doole muɗum hande padalaji foof so waɗi temen nayyi mbimi mi arta hen en mankata 10 millions kaaƴe ɓutte e cewɗe so mbaɗama ɗon hay so madi o ari itata ɗum ko ɗon woppata pourquoi en payra hen eɗen mbawi wadde 1 million e jama eɗen mbawi wadde 1 million e juma eɗen mbawi wadde 1 million e garal won garowo eɗen teddina ɗum coden gayi eɗen teddina ɗum kono en mbawa wadde 500 000 pour danden pittali hay goto noon en dokkani leçon saabu enen koye men wonko poɗɗen fewnude en pewnani kono kam ɗum ɗo enen pop eɗen poti wawde liggade hen so tawi noon won mayiɗo hen responsabilité o fuɗɗi tan ko guila less guila e hoorejo wuuro ngo ha yetti président de la république saabu ɗum ɗo en jogana feere ɗum wona ko waɗi compliqué ha wawa wonde ko ngoral ngal waɗi compliqué ala ko mbawɗen hen hay état ko probléme pour fewnu ɗum kono ngol ɗo cangol waɗani compliqué ha padalal wanaɓe mbawa fewnu ɗum ɓiɓɓe padalnaɓe jibinande padalal wawa fewnude ɗum état wawa fewnude ala wona goto ko woni yebare wonde hen yebare nde noon fuɗɗi ko guilay ɓiɓɓe wuuro ngo ardiɓe wuuro ngo yebare nde fuɗɗi ko guilay sous préfet yebare nde fuɗɗi ko guilay maire yebare nde fuɗɗi ko guilay préfet yebare nde fuɗɗi ko guilay gouverneur de la région wadde so tawi enen pop en jeedima kala ko kewi hen musiba en jogui parte responsabilité te ganden enen foof ken aynaɓe holko saabi imam wawa darade so julɗi paari wiya monen men kala eɗen ɓiɓɓe wuuro ngo monen men kala yo wat temen nayyi yo wi noon ɗum ɓuuri jojjude e wiide e ken keɓowo koɗo ene ara ɗo monen men fof yo reɗɗin temen ɗiɗi pour teddiniren koɗo sen yaha dokken ɗum ko yooɓi ene moƴƴi ɗum teddugal ene moƴƴi kono étade dandude population dandude ɓesgu danda ɓiɓɓe wuuro danda ɓe ganduɗa ko koɗorɗe munen ɗum ɓuuri jojjude hande ɗo ɗo yarate kala jontaɗo padalal aɗa jogui part de responsabilité te ayno Siré Dié waɗirno ñalawma ha hande ene haale ni kala daariɗo e ngol ɗo ɓorgol ha ngol arti ha ngol natti wodde ha ngol wasi bonnude padalal ma inde ma woot no inde Siré Dié woodiri ni ha abadan daymanta pat bandiraɓe e garani ɗo rokkude hay goto leçon kono noon en kaldat nanodiren haaloɓe pular mbi ko ɓiɓɓe yumma mbiyata nene ko suhuña ko gonga je suis de Hamadi Hunare mais je suis sénégalais no jaranmi département Podor no jaranmi Ziguinchor no jaranmi Tambacounda mi yiya toon ko jojji e ɓiɓɓe leydi ndi yo pewnere ko hono noon tan jaranmi e département Kanel ɗum noon so ɗi gantiɗi haala he min ñaguima yaafuya so longguere mawde wari nokkuɗe wa ɗum jomum yilno hen kono moni men foof yo faw darogal yesso muɗum fawa ko jiyaton ɗo caggalam ko ma andu ene foti wawde wadde hen hunde Allah jarama on jarama Windere TV ha yesso ko lawol Thank you.